kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓe ɓayaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi onon kala on calminama inde on manama e jettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aada men moɗon yonti ko roɓindo jayndeji hande ko alkamisa 1 lewru mai hitande ujunnaji 2023 joni koye jayndeji leydi men paɗen. Jayndeji leydi men hande ngari e tobbe ɗiɗi ɓurde mantinade hasinno tawi ne tawe hen tobbe goɗɗe puɗɗortoɗen ko jayde direct news nden jayde wi ina wayno tan ko yeewi askan wi ko fuɗɗode gasirde woni fuɗɗode pusgu on ɗon coalition jaynenkoɓe dalloniri koye ɗin konngudi lombiɗe hakkude Ousmane Sonko e Barthélémy Diaz jayndiyankoɓe mbi noon ina wayno tan ko on ɗon lieutenant Khalifa Sall oɗo saha hande darima lang ngam wasde accande Ousmane Sonko hay hunde e on tuma noon ɓe mbi foti sabade ngal ɗon lural hakkude ɓe non ɗiɗo ko on ɗon dialogue momo leydi Macky Sall eri tawi Barthélémy Diaz e Khalifa Sall kabrima notoyo kanko Ousmane Sonko noon woodi no yiri ɗum kanko Ousmane Sonko ni wonno haalirno e ɗi dumunaji jewtiɗi ɗo wino wonde wona Khalifa Sall o wona mo ganduɗa kam woni Karim Wade ɗin konngudi noon woni ko yonnani mo ganduɗa kam woni Barthélémy Diaz e on tuma noon Barthélémy hanke jabtade on ɗon vidéo Ousmane Sonko o wi ko so wiyama neɗɗo mo ganduɗa o ko JOUR théâtre ɗo e nder leydi Sénégal yimɓe miijito ko Ousmane Sonko so wiyama neɗɗo mo ganduɗa o ko manipulateur woni jiiɓowo hakkillaji wiyete ko Ousmane Sonko neɗɗo mo haalta gonga wiyete ko Ousmane Sonko ɗum ɗon ko konngudi ganduɗa ɗi hunde ɗi o jabti fewde e Ousmane Sonko kanko Barthélémy Diaz o wi ko gasi on ɗon politique pensée unique konngudi makko ne jaaji e hello tati e nder nden jayde direct news jayde vox populi kam arti hen ɓe mbi ko ɓen magistrat ji ɗiɗi nane koto banggue politique leydi Sénégal tawi koto sengo opposition ko ɓen hande belni jambe mumen gam soppodirde ko noon jaynenkoɓe ɓe mbi ko Bart e Sonko guerre totale manam ko ɗum haare e huɓtidinde ɓe kolliti wonde noon ko maire mo Dakar o holliti wasde yonude darde Ousmane Sonko saabi noon o wi hankadine kalko on haali ko jabtoɗo ko yewti gueɗe bonde mawo feññin on ko noon Barthélémy Diaz wi ɗin ko gonmi makko ne jaaji e hello tati e nder nden jayde vox populi jayde le quotidien kañum ne arti hen ɓe mbi ko Barthélémy Diaz jabtima Ousmane Sonko e on tuma noon ɗi konguɗo jabtori o wi so tawi ko wiyete ko fate banggue manipulation ko fate banggue pensée unique ko fate banggue penali ɗum gasi hakkude mabɓe ko noon omo ganduɗa kam woni Barthélémy Diaz wi e on tuma noon o wi ko yeewi askan wi wona mouvement ngam neɗɗo goto ɗum ɗon noon o jopiɗon ko Ousmane Sonko haala makko ne jaaji e hello tati e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde witende ha joni nde ganduɗa kam woni besbi le jour nden jayde ari e toɓɓere wonde oɗo subaka hande ɓe gaari koye ɗin fitnaji gonɗe yaade oɗo saaha toon to leegal Ngor janenkoɓe mbi ko ñalawma caggal on ɗon violence hay sinno tawi mawɗo leydi ndi darinoma ngam wadde apaisé manam artirde jaam hakkude ɓen ɗon hohoɓe e diwan mo Ngor e ɓen ɓe ganduɗa ko jomen leyɗele ɗe woni sukaɓeɓe janenkoɓe mbi ko haɗani on masalaha foof e manam e fawede e lawol haɗani sukaɓeɓe jippima kadi eko yiwiti e boliɗi e jamma beɗo ɗo ɓen sukaɓe calima ngalnodiral hakkude laamu ngu eɓe ganduɗa kañumen goni hohoɓe on ɗon nokku saabi noon ɓe mbi ko won oto goto mo ganduɗa kam woni croix rouge leydi men duppa toon hanki wonno
jogorɗon ni ko gazuji lacrymogène e wera kaji woni ko teska hakkude ɓen sukaɓe ɓe Ngor e gendarmeɓe leydi men Sénégal. Jayinde li quotidien wi ko toon to Ngor mawleydi Macky Sall waɗi désamorcé la bombe manam so tawi no bomba wonno koye fettude oɗo saaha hande o fawi hen jungo makko o yaɓɓi koyngal makko ha ɗum wasi fettude caggal nde o bismi ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko hohoɓe toon to nokku Ngor jamma jenggude toon to palais de la république wonno ko jamma hiccanki ko toon ni nodiral ngal heeɓa tawi on ɗon terrain gadduɗo fitnaji o nde wayno feccama hunde nde hokka mairie ndi waɗa hen ko yiiɗi wadde ko hunde heddinde hokke sukaɓeɓe mbaɗe hen ɗo jiɗɗo fijji ko noon jaynenkoɓe mbi koye on tuma noon ɓen délégation hohoɓe ɓe Ngor kolliri weltare mumen tigui e ngal pellital ngal mawleydi ndi ƴetti kono kadi maire mbo on ɗon commune habri ene yaadi ko yewti ndenan feccere kono kadi on ɗon ni arti e wiide wonde yonnani on récupération politique saabu won ele dadiɓe walla mbiyen won e leader uji politique kolle ɗeɓino heftirde ɗum mbatta ɗum koto banggue sengo politique kanko maire mo ganduɗa ko opposition noon o holliti wonde o yonnani ɓen wiiɓe ina keftira ala haali o banggue politique tawi ne ero sukaɓe yo jokku seppoji tawi hay hunde fewidirani ko yewti e ɗin seppoji ɗi ganduɗa inana tawi toon to Ngor. Jayinde 24 heures kañum ne wi ko caggal toon to Ngor ina wayno huli kadi ne joga toon to Guédiawaye saabu ko hono Ngor jogui ko ɗen caɗele ko hono ɗen caɗele kadi aussi ɓen wonɓe to Guédiawaye en jogui ha tengti e woɗɓe toon to diwan mo Fila o ɓe kolliti wonde ko wono batuji juɓɓina gam yuɓɓinde seppoji ko fayi arde beele kamɓe naɓe keeɓa hono ko sukaɓe Ngornaɓe e keeɓi ko. Jayne Dakar Times ari e fannu goɗɗo ɓen gaari koye démocratie ɗo e nder leydi men Sénégal ko cimtol ngol ganduɗa Africa Jom Cante ko gomo wiite noon tawi ardi ɗum ko Alioune Tine waɗi cimtol kanko noon koto banggue fodde e hakke bani adama e gouvernance et liberté réduction de compte wonde liberté de la presse ɓe mbi tan de ko Alioune Sine waɗi manam ko Africa Jom Cante waɗi alerté woni erima ɓe bindi ko tolni e nogase go toɓɓere erago ngo laamu ngu e opposition foti rewde ko adi kala kamɓe Africa Jom Cante ɓe kolliti wonde ni ko on ɗon dialogue mo leydi Macky Sall noddi yo opposition kala e mbadi kuɓal yo ya noto yo e on tuma noon mawlendi kañum ne haala publiquement wiya watta candidature muɗum tataɓo woni troisiéme candidature caggal muɗum kanko Alioune Tine o erima dennagal opposition ha tengti Ousmane Sonko e wiide makko yo dartin ko wiyata on ɗon politique mo ganduɗa o ko yamirde yimɓeɓe yo tello e bolɗi yo bonnu o wi ko yo on dartin ɗin ɗon konngudi caggal muɗum kadi o wi ko yo laamu ngu yurnito ngal kuulal tawi koto banggue liberté de la presse leydi men Sénégal tawi hen sahaji jayniyankoɓe ina kaala hunde ɓilo ɗum ɗon noon yo ɗum ɗon itte ha laaɓa ceer beele jayniyankoɓe ina ɓuura jogade welitare ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten hono no kala subaka jayde ari koye CAN U17 woni gonɗo yaade oɗo saha toon to yiide Algérie ɓe kolliti wonde ko Sénégal heeɓi victoire patam lamijo hanki e dow bafana tokos ɓe woni Afrique du Sud ɓe piiɓe ko loggi 5 e ndiga e on tuma noon ɓe mbaɗi ko natal oɗo suka tokos mo duuɓi 14 Amara Diouf mo ganduɗa ko capitaine équipe nationale U17 leydi men Sénégal suka mo ganduɗa waɗi gueɗe mantiniɗe ha oɗo saha saabu kanko woni meilleur buteur e on ɗon compétition saabi noon jaynenkoɓe mbi ko les carré das e le mondial manam kamɓe sukaɓe ɓe mbaɗi qualifié e on ɗon dernier carré woni demi final kono kadi ɓe mbaɗi qualifié coupe du monde U17 kanko on ɗon Amara Diouf waɗa homme du match kanko woni goto kadi aussi tête to banggue meilleur buteur on ɗon équipe nationale U17 kono ɗum ina tawe hen ligue européenne des champions mbiyen ko Inter de Milan kañum fi Milan hanki toon to ngal dingal ngal ɓe ndendi loggi ɗiɗi e ndiga e on tuma noon jaynenkoɓe mbi ko Inter de Milan nana waɗi tabal fewde toon to Istanbul woni wadde qualifié on ɗon final jogorɗo fettude toon to leydi Turquie ko ɗum wonno ko tongunoɗen to banggue jayndeji leydi men e oɗo ñalawma hande joni o paɗen koye fait divers. toɓɓere fait divers men hannde garaten koye alerte woni ɗin konngudi walla on recommandation mo ganduɗa Africa Jom Cante ngunɗon goomo société civile e gardugol Alioune Tine waɗi ɗum fewde politique leydi men Sénégal e on ɗon démocratie mo wi ene jogana kulhuli kono noon e wiide makko laamu ngu ene jogui hen walare kono kadi opposition ene jogui hen walare ɗum ko ganduɗa moni foof ne foti remde bandal guesde tawno guesa démocratie ko guesa moni kala ɓiɗɗo leydi kala jeeyi ɗum on mbaɗo politique
on bo waɗani on gondo e pouvoir e on mo ala hen ɓen ɓe ganduɗa kadi aussi ko citoyen ji lambda ina poti joude hen rôle mawɗo démocratie ko ɗum helmere nam kono ko helmere nde ganduɗa nde yaadore e baɗe ha ɗo leydi men Sénégal ne heewi hokkirede yeru to banggue leyɗele joguiɗe démocratie windere nde ha tengti ɗo e Afrique banggue hirnangue kono noon ɗi dumunaji en jii on ɗon démocratie ne yaari caggal nde tawno gueɗɗe faayo mbiyen woni hono gurgol ngol ne ummi banggueji kala hen banggue ngo ko laamu ngu woni sababu muɗum banggue goɗɗo aussi ko ɓen opposition kala e saaha salatoɓe ko manam ko jamira ko walla hutortoɓe ko mbiyata ko doole to banggue laamu ngu aussi wadde ko wiyete ko répression e on tuma noon aduna noon foti no guite ene daari leydi ene daara leydi Sénégal ha tengti e nde hitande gonɗen tindade hitande fande saabu ko hitande sumgoji e on tuma violence o heewi biyoje ɗe keewi biyoje bonde ɗe surtout kono kadi eko yewiti e callagol ngol heewi te leydi Sénégal wona ni andira te leydi so ganduɗa ndi ina so tawi teskama jarugol caggal muɗum to banggue démocratie ene jogui battane te battane ɗe mana tan e laamu ngu ɗe paayi wona tan e opposition ɗe paayi kono ɗe ɓurata memde ko ɓesgol ɗi wadde mbiɗa sikki yimɓeɓe ne poti joddade kaltide on ɗon dialogue o wawa wasde wodde ngal kaldigal ngal wawa wasde wodde alay saago ngal woode e on ɗon tuma so tawi jomum ne jogui kene haala walla ne jogui kene salo wawa salade e nder on ɗon sal walla wawa salade e nder on ɗon e nder nden ɗon jonde kono so tawi a tawaka batu te mbiyaɗa sala walla ɗa firta batu ɗum ne jogori jibinde caɗele wadde eɗen mbiya tan ɓen les acteurs politiques ɓe ganduɗa ko pouvoir comme opposition yo kutoro masala ha e kaldigal e dialogue on opposition dariɗo lang ina sali wi yahata ko yewti koye on ɗon dialogue yiiɗi wiide wadde dialogue muɗum ko dialogue lawol te eɗen gandi dialogue lawol moƴƴani saabu so tawi laamu wi ala a wi eyi ɗum ɗon woni ko jibinde caɗele ko ma jibin garmin garaji ma jibin caɗele kewɗe ma jibin nangle te ɗum Sénégal anda ɗum alay saago tabal ngal jodde alay sago condition ngaji ɗi posé alay sago aussi question ngaji ɗi namde beele ha pamdiral wawa heɓede leydi men Sénégal wawa yaltude oɗo impasse mo ganduɗa ko politique tijjaɗo o woni crise post électoral ha tengti e oɗo saaha mo gonɗen woni ko mbiyata ko to banggue on ɗon pré campagne gonaɗo yo Allah dandu e ko yewite kulhuli jogaɗi ɗi foof ne wawi noon Allah ɗo fendi ndiyam salligi so tawi worɓe ɓe guitti costume aji mumen to banggue intérêt personnel ɓe ɓornima comci mabɓe to banggue intérêt général wonande leydi Sénégal kala e kuuɓal kodi konngudi guddirten ɗo ɓeni men jayndeji e oɗo ñalawma hannde ko Djiby Dieng wonno toon to caméra montage ko Ali Fall adi men e roɓiɗo jayndeji ko janggo aljuma yo en gode jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.